joni o en jottima e Tottirgol njeenaaje ɗen njeenaaje ɗe fedde Goomu Jaŋde heblani ɓen capanɗe jeegom fawɓe ɓe ngannduɗaa ko suttaaɓe e nder ngel ɗon kawgel taw ko jaltinde toɓɓe mantinde gonɗon ɓetomoɓe jippinatno ɗiɗo dumunnaji e nder ɗiɗo lebbi tolno ɗo e tolno less tawi ko ina ɓuura capanɗe jeegom almuɗum ina jogori rokkede ɗen njeenaaji beltinoje ɓe saabu tinnaare kamɓe wakkilare mabɓe kono kadi e darde feeremɓe mabɓe joni noon haalata inde mabɓe haali e Tottirgol ngol en tottitat ɗum Aissata Touré Kane o yeltini ɗum Dudal Tudari Kisal Salmata Moussa Ba Dudal Mamadou Samba Diom Murtulo Mariata De Dudal Gaynako Kuley Ba Dudal Abdoulaye Aji Awli Dieng Dudal Yibbe As Abou Ndiaye Maymouna Ba Dudal Daoudou Seydi Dia Maymouna Ba Dudal Daoudou Seydi Dia oko e jab deftere ma Aissata Sow Dudal Tudari Kisal Mayram Jubayru Tall Mayram Jubayru Tall Binta Tall alaɗo yo wot gabɓe jaɓama Binta Tall Dudal Tudari Kisal Dudal Daoudou Seydi Dia Awli Ba Rugi Ndiaye Dudal Yibbe Abdoulaye Aji Rugi Ndiaye Dudal Yibbe Abdoulaye Aji Rugi Ndiaye Amnata Dia Dudal Yibbe Abdoulaye Abou Ndiaye Amnata Dia Dudal Yibbe Abou Ndiaye ngal ganduɗa ko Aissata Touré Kane dankina ɗum yo jogor jam Aissata Touré Nene Mawɗo Sy Dudal Yibbe Daoudou Seydi Dia Mayram De Dudal Tudari Kisal Aissata Julde Sow Aissata Julde Sow Dudal Tudari Kisal biyen ɓeto ngo hollirino wonande ɓe ngannduɗa ardiɓe to banggue rokkuɓe hakke bindol ngol wawɓe hiisa wawɓe bindol e nder hen noon kadi ko wiya yoɓe mbat ko ɓe mbaɗi 90 e ko fawi ɓen noon hen nayo maɓe ngare maɓe gartuɗo gonga ɓe noddanoma ɗo naane maɓe gartuɗo pinal création wono Sira Diallo pinal janggowo wonko fewnaniɓe maw artuɗo o tottaɓe kamɓe ɓeɗon tata ma Aissata Touré Kane nodduɓe kamɓe foof ko jiiɗa e ɗum Gunaas Allah Amati Diane Kassé kañumne wonko heblani nayaɓo o refte inde Gunaas Gunaas ballal Allah Gunaas ballal Allah Amati Diane Kassé atelier muɗum mo ngannduɗa ko métallique bawɗo fewnude bafe baɗɗe fayida kala ko cohluɗa e jamdi on wawi waɗandemo no jiɗirɗa ni ɗum noon cohluɗo ɗum e fof ne wawi yaade ko makko ɗo ewa Amati Diane Kassé ene wawi arde ɗo arde jeenari mum kono noon haade men e fuɗɗade mbiyeten Aissata Touré Kane o arta e inɗe nayo ɓe ngannduɗa dendagal duuɗe joyyi jeenayyi janggoje ɗo e wuuro heɗe ɓeɗon yimɓe woni ɓe ngannduɗa eɓe deggodiri ɗo no yoni no feewi saabu woɓɓe heewi hen ɓe heɓɓe 90 ene waɗi ɓe ngannduɗa keɓɓe 90 won goɗɗo kadi keɓɗo 90 won heɓɓe 90 e nder ko namdono ko toɓɓe temedere ɗe wadde manquinɗo toɓɓe ɗiɗi o ko on foti noddede o wiyete ko jaafuɗo Kadja Sow Dudal Tudari Kisal action addanma oɗo foppu ya yarduma kamɓe o waɗi hen ko mbiyata ko pinal création o fewni foppu o ene waɗi natal jomum ne waɗi inde jomum e ko dañi ko woni 90 ɗum noon Kadja Sow bisimilla ma Sira Diam bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum caggal yettude Allah subhanahu wa taala en jetti dendagal bandiraɓe lanniɓe jangde pulaarde ɗo e Medina Gunaas kono kadi e baddugol Goomu Jaŋde Madiina Gunaas Kassé ko wona ɗum ko ɓurɓe kala dural fof ɓe jeehi e muɗum
en mbaɗi hen ñilluji e mbaɗi hen ɓeɗoji ɗi ene jogui hen sifaji kewɗi ɗi ganduɗa emin tesko e duɗal ngal gila to needi neɗɗo o jangde neɗɗo o bindol neɗɗo o to banggue hiisa to banggue calcul ɓeto makko foof emin kiiso ɗumen e nder duɗal he somin gari mbiyen foof humpaka saabu kala duɗal ngal min gari min kalnat jomum no sifori ni min kalnat jomum no wayoyta ni ɗum noon sikki ala oɗo mo ganduɗa ko kajjaso kankone kadi o tawama duɗe ɗe fof so tawi ɗe ndenti ko kanko heeɓi toɓɓe capanɗe 9 o mankini toɓɓe temedere ko toɓɓe ɗiɗi ɗum noon final fériation ene waɗnimo oɗo cadeau oɗo kas so tawi o jooɗimo yara carte ma o siftor Goomu Jaŋde heeɓino oɗo ñalawma kono kadi foto makko natal makko foof nanen kono noon e ballal fondation Ceerno Wolle Ndiaye saabu koye dawal ngal ɗo woni ko gonɗe ɗum noon kadi Seydou Sow ya jogori dia capanɗe 9 wadde kamɓe poti toɓɓe kono noon ene gasa wonko oɗa ɓuurimo seeɗa ɗum noon bisimilla ma tigi ɗum noon naalu seni jet no mbiɗani Saramata Moussa Ba janggowo e dural Mamadou Samba Diop murtuɗo kankone kadi en ƴetnimo to banggue toɓɓe cohlade cohla ko toɓɓe temedere kankono heeɓi toɓɓe capanɗe 9 o mankini toɓɓe temedere ɗe ko toɓɓe ɗiɗi kanko e kajjaso ɓoti kono min daara to banggue lengo bindol e to banggue no sifori fof wonde momin ƴetti kadi e to banggue dulɗe duɗal cuɗari kisal ari hen yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko yaltuɓe kono kadi heɓɓe toɓɓe cohlade ɗe kono noon to banggue duɗal cuɗari kisal eyyi kanko woni oɗo yaltude duɗal murtuɗo Diop jangguin ɗon ko siraji li noon Saramata Moussa ya jogor jaam Mayram Isma Sow duɗal o heeɓi ko capanɗe 9 bisimilla Mayram Isma Sow duɗal cuɗari kisal kankone sohlono ko toɓɓe temedere o heeɓi toɓɓe kankone kadi capanɗe 9 kanko addi e ɓeɗo heɓɓe dow ɗum noon annene kadi ya jogor jaam oɗo kas heblamma ɗum ko final création kono kadi ballal fondation Ceerno Wolle Ndiaye ngal ɗo dawal kono kadi e natal Goomu Jaŋde Madiina Gunaas Gardagol Ahmadou Tidiane Kassé ɓeyɗa tinnade noon mo wuuri mbeɗa aɗa wona premiére jaram o saaha o darnaki ɗo darde hoorejo Goomu Jaŋde o dari ɗo ko hoorejo mo ganduɗa ko kanko jogui Gunaas ballal Allah mo ganduɗa ko atelier métallique on calminama lawol gongol beltima no feewi entreprise Jaggumi Jagga Madi Gunaas on mbaɗi golle mantiniɗe kañum e final création minenne min gari yettude moon Gunaas ko ballal Allah kañumne ndeɗo deftere Jawahiral Mani ko ɗum e goto kono noon min jimmi tottana kam jeenare ndi ko Fama Samba Sall wondude Houley Hawa sababunde ko ɓoyɓe dusde en koɓe mawɓe kono kala ɗo dariɗen e jangde he ɓe darodima e men kanko oɗo Fama Samba Sall ko kanko woni jaatigui duɗal ngal jaatigui jonde nde Houley Hawa o innirama ɗo pont saabu min jahatno duɗal mabɓe minen Ceerno Jalal Dine Ba ñande hen min jumpo e faro he min jeeyi toon min mbaɗoy toon batu ko faate e jangde ñande he kisa ceernajo waɗi yewtere yen darano pont o immini yimɓe leegal ngal e Madiina Gunaas foof ɓe mbaɗi pont o nde waɗi nde duuɓi ɗiɗi Allah hokkimo wone laamu leydi Sénégal ari waɗi ɗon pont ɗum noon Houley Hawa onon ɗiɗo ɓeɗon dokkami yon dokkir jeenari ndi assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatu rokkete jeenari ndi ko Mariata Deme duɗal gaynako rokkuma deftere nde ko Gunaas ballal Allah ɗum noon joni joni o rokkatama ko nen Fama Samba Sall wondude Houley Hawa Ba ɗum noon ene wayno ko Mariata Deme duɗal gaynako bisimilla ɗum noon bandiraɓe beele ha paamen ko ganduɗon e ko jiiɗon ko woni listiji ɗi ko ɓe ganduɗa Goomu o ittino yimɓe ɗiɗo yo jaa e duɗe he fodde dawal janggal ngal ɓe ƴeewa yimɓe ɓe ɓeta ɗumen ɓe ganda tolno mumen e nder hen noon ɓeto ngo waɗa e nunɗal e potal e kadi ganduɗa jinngol ala hen haybate ko mbaɗɗa ko ɗum woni ko kayitaji ma dokkatama ɓe ƴewti noon ɓe gandi tolno dow o fodde ɓe jiiɗon adiɓe ɓe ko joomum ene watti hakkille e jangde mum ene gasa tawa ko ɓooyɗo janggude ene gasa tawa kadi ɓooyani ko fuɗɗi janggude kono haqqille makko ene wone jangde he e yidde makko ne woni hen tinnare makko ne woni hen ha woni haqqille makko ne heɓidi ko waɗata ko o jogaki hen kulol ha waɗi ko waɗi ko ɗum waɗi kamɓe yanoɓe ɓetoyde ɓe jii hen yimɓeɓe emi jogui coftal e guidgol mawgol
ha woni ɓe gandi ɓeeɗo kay kañumen mbawa ko munen feññini to banggue lelgo bindol munen to wawde munen hiisa fof ɓe kiisot hay bindinma e lelade muɗum e hakkude to foti lelade ɗo ceɓɓitoɗe ceɓɓito gonoje hakkude ɗe gona hakkude ɗo gonoje dowrowo ɗe gona dow to ɗum ɗon ɓe teski ɗum fof e on saaha ɓe woodi ɓe ganduɗa ɓen Allah hokkiɓe wune ɓe dañi jobbi kono heewani ha woni ko toɓɓe ɗiɗi ɓe jani ene hollira wonde janggama saabu wonmo ganduɗa nen toon ene gasa taw ne ɓuuri ɓe ganduɗa heɓɓe ɓe gandal e fof kono noon kulol jaggamo walla ko nandi hen o majja ko fonno wadde ko e nder hen noon eɗen jetta Allah eɗen jettanaɓe Allah kamɓe ɓeeɗo ɓe ganduɗa Allah rokkiɓe wune e mbawka mabɓe eɗen mbiyaɓe ɓe jarama heddiɓe noon mbiyatenɓe ko yooɓe ɓeydo tinnade nde tawno ɗum ɗo kala hen ko waɗa jiɗɗen ko njeñcudi ndi yettitoyo dow ɓe ganduɗa fondation Ceerno Walla Ndiaye ɓe jaaɓi ɓe guitti ngaalu mabɓe ɓe mbaɗi e Goomu Jaŋde yo daro jangguina ɓesgu wuuro ngo ɗen duuɗe jeenayyi campama woni hen ko rewɓe ene jangga hen so tawi waɗama ɓeeto yiyama hen mbawka watka fayida ɗum ɗon ene hokka wune mo ganduɗa on bannoɗo ngaalu mum o jogade himme e hattan e yidde wadde ngaalu o ha hande yo golle ɗe jokku ɗum ɗon noon mbiyeten bandiraɓeɓe kamɓe foof ɓe jarama ko ɗon jettaten Alaji Abou Ndiaye mo ganduɗa ko kanko woni sababu ɗeɗo gueɗe e noon jettiten hoorejo Goomu Jaŋde wawde tambade ɗeɗo gueɗe e tinnare e darade e dadade ha golle ɗeɗo mbawa yencude ko noon kadi jettiten haranteɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe daari e dingiral ngal ene jangguina wonɓe ganduɗa jangguinani kono noon ene jogui karallagal mawgal ngal mbaɗanta yimɓeɓe ko wayno Ceerno Amadou Samba Ba en ɓen ene mbaɗa yimɓeɓe hebloji gam mbawa jangguinoyde ko wayno ceerno men ceerno Mahamadou Dialaloudine ɗum noon ceerno Dialaloudine kankone o baɗɗo golle makko e hattan makko e miijo makko e foof o totti ɗum Goomu Jaŋde gam wawa jangguinde ɗemgal ngal tawa jangguirta ɗum ko diine o ɗum noon en mbiyamo o jarama kanko ceerno Mahamadou Dialaloudine onon ne ɓe ganduɗa heɓɓe ɓe gandon ko Allah yeeɗi on kono noon tinnare monne hen min mbiya on kadi yomi ɓeydu tinnade Allah jarama on jarama jarama no fiya ɗum seni gueɗɗo wiini ni mataw eɗen gandi ɗon sabborade ceerno Dialaloudine Ba jimede mataw o heɓani waktu o yeeɗi wadde ha gadi ɗen koye jitti Allah no fewi noon jokkuɗen passayi wawde timminde ñalade nde ɗum jaam itilare ma itilare nde peññinta ɗum koko adi kawgal ngel ɓe jarama no fewi kono kadi heɓɓe ɓe yooɓe jogoro jaam ɓen tato ardiɓe inɗe mabɓe ɗe eɗen pawɗuɓe dow jaalore nde ɓe ganduɗa ko Kadja Sow Salmatou Moussa Ba Mariame Isma Sow en pawi ɗum e jaalore nde dennagal amuɓe ɓe yettino dennagal ko yeɗɗude hen ko machallah jarama no fewi Goomu Jaŋde ko kadi jarama dennagal ngal ganduɗa heeɓi arde kawrude ñalawma o jarama ajuɓeɓe jarama jeññinoɓe jarama kadi en peñinoɓe dingiral ngal no wadde ngoɗo ɓeeto kamɓene kadi darde mabɓe yiyama jarama kadi men jaggude hen en jetti kadi men jayƴankoɓe ganduɗa nanɗo Dakar Média e dennagal caltini nanɗi ganduɗa nanɗo nde Tottirgol TV e duɗon gaynako ko nani hen kamɓe kala ɓe jarama kadi men mawɓe nanɗo jooɗi e jettitumen yaade mataw e commune joni ɗe duwaw wote mawɓe wayne duwaw duwaten dokkude hade sahi sahi amin